Tawan ko ngole leñol heɓi jannguɗo go'oto, sey mo lattanongol jayngol. Fulfulde saawi, sumpo, yiidaare e walliinde. Pulaaku hannde daara Fulfulde hannde, hoode gaɗa nde fay daara cuuɗi rediyo. Yola wuro Modibbo Adama, wi hannde Fulfulde e tefa weluki. Wallahi en dow danja, en dow hoore labbo. Jippaaki ngo ma on bone hakko jooɗoraaki ngo. Wi'a hamɓe gaddata jonde jam, amma ko yoɓata ɓe to lewru, naira 15000 to lewru. Ko ceede transportation he'aay ɓe. Wa aleykum assalam wa rahmatullah. Fulɓe, wona goɗɗum fiyoni ko soɓɓi Fulɓe gaɗa. Joni gikku, ngayngu risku. Pullo to fa'i yeeso, to o yiɗa woɗɗo ɓattomo hakko hewta bono to mo dari. To amma hani en wi'a jannguɗo to tawde ɗum ɗon gikku ba. To amma enen bani to pullo janngi no ɓuray hallende e ɓuri mama jannga hallende. Ta tokki a yi fuu ka mawɓe artuɓe ardi to woyla. Ta hoosi ila nokkure Adamawa ndilla haa njaha Sokoto haa Kebbi. Ɓiɓɓe Fulɓe lamɓe, hamɓe artiyaaki janngille jamanure Ingila. Pat maɓɓe wuro Ingila, wuro laamiɗo Ingila ɓe jooɗi ɓe janngi booko. Amma ko moye to warti, wala ko nafata Fulfulde. Nafata Pullo, nafata Fulfulde, nafata Pulaaku. Pulaaku wala faɗɗi Pulaaku, Fulfulde wala faɗɗi ɗemngal mum. Nden nan sumpo ngo anndira Pullo ngo wala wallitaake leñol mum. Leƴƴi fuu to a ɓanti leƴƴi Nigeria, a tawan ko ngole leñol heɓi jannguɗo go'oto, sey mo lattanongol jayngol, sey mo latto tiigorde, sey mo latto hanko woni koriijo kelantoɗo ɓe fuu goɗɗum fii ko halli. Amma Pullo to janngi, ɗali ma nodduki hoore muɗum, Pullo na ñande wajuki. To on wajay mo ni mo wi'a, "Ayi, min en nen am fuu ɓe Fulɓe, min ma amin Pullo, ala kolla ɓe anndi maako." Amma ko Fulfulde saawi, sumpo, yiidaare e walliinde, wala goɗɗum keɓata to makko. Sey mo warta ma mbono boodi ɓaleeri. To ma'aikata goɗɗo e ministry, kun heɓi Pullo gooto. To ta windi application ma ɗaɓɓita kuugal an a Pullo, to ta jaɓu mo annda. To ni mo anndina mo wili, mo accata mo jottoɗa jeere. E ko ɗum e ministry kadi. To kadi wala gekku non, cellel tuki. To a raari, anndu maɓɓe nafaayi ɓe. Ko waɗi, daara gi'a to ibada ka gaɗata, fu ñande ko wiima a maayi, ka taƴi. A hororake e kibaraaje makka, sey sadakatu jariya. Sadakatu jariya ɗo on a hambototo ɗum to duniya. Leñol gaɗanɗa. A mahi wuro, a resi, a wi, a waɗi ngo waqafi. Ɗum ɓiɓɓe maɗa naftirta makko ko an. Himɓe dokkuɗa. Ko a maayi baraje may goya hay wuro enande maɗa. Gasuɗo ɓundu wi resi ga himɓe. Ko a maayi ɗum baraje may jun tawoyta. Non non juulirde. Ta rayi ashe jawdi ndi majjinɗa, mballitiɗa himɓe. Hayri woni ɓurndi bote, ɓurndi barka. To non non neɗɗo gonɗo yiɗi mangu duniya ma na lahira. To ɓantoy woɓɓe les maɗa ɓe mawna. Gaɗa aniya maɗa latto ɓe gara ɓe tawma har ɓe ƴaɓɓoma. To Allah yiɗi inde maɗa wilata, mbar jaari maɗa taƴata, a waɗi sadakatu jariya. Nda non Fulɓe gonanno da, da hande Afrika hirnaari wala goɗɗo mo wolwata to na Pullo. To sey latti wona Fulɓe Nigeria, ɓadi Pula pat non ɓe goni. Dulla ɗum ɗo bone, ɗum Allah wani Pullo. Ko de enen bono ndiyam pembo, ko bono male malleje to nebre jungo. Ko nde fuufaka nde maasa, ko nde maasanaka nde wile. To non Fulɓe ko de gaɗa faaɗe. Ko de gaɗa faaɗe. Hanjum mi findinta leñol. Ngam Allah. Annduɗo huno pullo, ko ɗum toɓɓere pulaaku tan woni e ɓanndu maaɗa, leñol inna ko leñol baaba. To imma kaaja ballittoɗaa fulɓe fulfulde. Hay jooni ma ko mi numtata e nde jooɗi ɗo ko tawɗaa yam. Mi nattino e gonɓe na fulɓe to nder. Ngam hamɓe ɓe kuwanay leñol. Pullo bo han hoore mum tan haɓanta. Tema nattinoyki gonɓe na ɓe fulɓe ɓen to nder. Ɗum wallito aniya kam mi waɗi e nder kungiya fulɓe latto ka layi. Ka jukki kon ɗaɓɓitata en yaɗum tabbiti. Amma ɓiɓɓe fulɓe bano mooɗon jannguɓe, kaɓane ko'e mooɗon, ballitoɗon ko'e mooɗon, ballitoɗon leñol mooɗon pulaaku. Hannde daara fulfulde, hannde hoode gaɗa nde fay daara cuuɗi rediyo, cuuɗi rediyo ɗemngal Hausa, cuuɗi rediyo ɗemngal Hausa ɗe, ɗum ɗi limdataako to Kano tan. Amma way mi wiya way bono Adamawa, mi wiya way cuuɗi rediyo Hausaare ɓuri ɗi fulfulde ɗuuɗuki. Tampini ɗum. Yola, Yola wuro Modibbo Adama. Mi wiya hannde fulfulde e tefa wiluki. Har ma laamiiɗo waɗa jawaabu laamu, ɗum julde. Mi wiya e ɗemngal Hausaare. Tampini ɗum bo mayjum, cemtini ɗum. Tooñi ɗum leñol. Ɗum en tooñanke. Hannde haa na mi wiya bono laamiiɗo Yola, laamiiɗo Gombe. Mi wiya ɓe bollo e Hausaare to faada. Hakko mi wiya jawaabi maɓɓe ɗum hitaande ko ɗum juldal. Mi wiya ɓe gaɗa ɗum e ɗemngal haaɗiire. Ay, ɓe tampini leñol. Ɓe koni fulfulde. Daga to ɗum fuɗɗi bo, ɗum fuɗɗi daga teele horɓe. Teele horɓe, wato ɓiɓɓe sulaaɓe. Ɓe keɓi laamu. Nden no ton fakko nasaara wara. Ɓii culaaɗo laamataako. Hanjum nde nasaara en ngari, sey ɓe natti hamɓe kadi ɓe koccata ɓiɗɗo. Sey de culaaɗo, hamɓe ɓe dokkata laamu. Sarde ko maɓɓiti suudu radio BBC. Wattu ɗum Sardauna e Prime Minister Woyla. Nde nasaara en ngari, sey moy ɓe jeya to sarki musulmi. Lamɗo julɓe on Sokoto, ɓe ƴami mo. Ngale ɗemngal haani on waɗa wakkilto Afirka hirnaange. Moy Hausata. Ɓe so'oyto Sardauna mo, daɗa Hausata. Da wattu ɗum waɗino fulfulde, ɓe mbi fulfulde wolwete. To da hannde hayre jaabi. Ngam radio Kaduna e radio BBC hamɓe tiggi Hausaare to ɗum woni. Amma fulɓe sabo e gayngu risku. Hakkunde Adama e Bauchi, ɓe gaɗi ka pooɗotirki nduli toon tiggata har hannde, har hannde no tiggaaka. Hokki on waɗa ɗerewol jarida ngol Hausaare to Woyla. Kanko dai Magana Jari. Na kin waɗi ngol fulfulde Modibbo to Bauchi. Allah hewtu balɗe maaɗa, fulɓe ɓe coodata. Ngam ɗume? Ɓe ganyi en janngina fulfulde to cuuɗi primary. Ko haani en warta, en ndoola gomnati wa leydi nga tabbitina suudu rediyo ndu federal government bolwayndu e ɗemngal fulfulde. Na nokka ɗan o wiya wonde wakatire wiya mbarda ɗemngal fulfulde bono no radio Kaduna watta. A'a, en hakkita suudu radio fulfulde. Hamɓe kadin fulɓe ɓe daro, non non jannginta ɗemngal, ɗemɗe e cuuɗi radio, e janngille primary ɗe gomnati. En tabbitina wiiki jooni en janngina ɗemngal fulfulde to janngille. Ngam to walaa bawɓe jannde nde, mo janngata jaridawol ngol? To walaa mbolwayɓe ɓe, mo heɗitoto radio ɗum? Fulfulde koode e fay gaɗa. Mo heɗitoto radio ɗum? Amma to on waɗa programme ɗum, ɗum ndasay hakkiilo bolwayɓe ɓen ɓe paɗɗata. To en janngina, to ɓe keɓi ɗerol jarida ngol, ɓe cooda, ɓe jannga. To ɗum ɗo hanjum woni min cawra ko mi rokkata pullo annda mo walaa goɗɗum daraja, sey to fulfulde makko fayi yeeso. E woodi mi wolwi kan ɗo haala bono 1989, o kala caka mi waɗi. Mbiimi, "Kule Allah, ndene jogotiro." Fulɓe nder siire, ɓe Allah suddani, janngi booko, janngi arabiya, keɓi laamu, keɓi jawdi. Garon tiiganoɗon fulɓe yaasi ɓen ɗon. Ñande ɓe peeri, ɓe ngalaa ilimi, ɓe ngartay fitina. Fitina ka kadin ka ɗalta gonɓe nder siire. Yimɓe siyasa no feerna yimɓe gite. Laamu ngu ngu yi'oton fulɓe jogi to Woyla, to on fiɗina, on fiɗin, min yiɗaa ngu. Jooni fajiri waɗi ko waɗaayi.